yamde jeɗɗi silmaji capantati Conakry yamde jeenayi silmaji capantati Paris oɗo sa woni wakkati nanti ɗon kabaruji ɗi Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden to leydi Guinée toon jonde fuɗɗi altinere kengen jonde hakkunde hoorejo jagorɗo leydi ndi e pelle politique et civil en Guinée fay so tawi woni holluɓe beltaki eno golle ɗe puɗɗiri ni hoorejo jagorɗo o tewti kala tonga miijo mum ɗo e jonde wonde aljumare warore nde to leydi Mali toon jagorɗo kala finaɗo gollel hakkunde Mali e leydi goɗɗe joɗoɗiki e wakil en wonɓe Bamako yoga e imade majjum yo famminde taɓande nde ardiɓe laamu faddew leydi ndi taaɓi e banggal timmode ngu laamu faddew batu G7 ana jokki to leydi Allemagne ɗe leyɗe jeɗɗi ɓurde jogade doole jewti kengen e kabaru Ukraine ɗe aadiki du jokkude wallude ndi leydi hannden yo talatare nogay e jetti lewru jeego ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam arane kabaruji ɗi tafan to leydi Guinée ton altinere kengen kawrital hakkunde pelle politique et civil en leydi ndi uditama hoorejo jagoɗo Guinée Mohamed be yavogi kañum ardino nde jonde yoga e yimɓe dawro kolliti beltaki eno jonde nde fuɗɗori ni eɓe tewti du peewal waɗe hen e ñalade garoje ɗe jantore Mamadou Adama Diallo ko yahata yamɗi tati yimɓe pelle politique e yimɓe société civil hino yewtude no ɓe faalira yo laamu hakkunde ngun yaaru ɗuɗugol yewto ɓen hawranali Ibrahima Aminata Diallo hoorejo fedde société civil kono pedda min ko mi yiɗo kon haqqil addaki kin fiyo fotte ɗo hino moƴƴi kono so ndaari ko wona wolede nder ga kon e wonɓe wolde ɓen o ndaaray tawon fayda tigi tigi on woɓɓe ɓen ko fi laginardi ɓe woɓɓe ɓen ko fi hoore maɓɓe woɓɓe ɓen ko fi wallitagol laamu ngun fiyo heɓu goɗɗum townuɓe ɗen ɗe mum ɗen ɗo fof wowli fayda ko yogaɓe wowli fi ko yowiti e fi leydi ndin e fi nafa leydi ndin e fi ɓantal leydi ndin Saykou Yaya Bari secrétaire fedde politique UFR wo wonande yewtere ɗo ɓe falano tago amen nu en wawi yewde ko moƴƴi kon waɗanen ɗum transition si neeɓi moƴƴana leydi nden suti kon ɗum feƴude ɗo ko droit ko kala anduɗo no faala wala ballude leydi laggine ndi ko gueru feere mi waɗiren no transition yara no yawiri wala kadum mo ƴaali kallannode hoorejo jagorɓe Mohamed Biavogi holli yeeso hande himo tori ɗe mojoɓe yo suɓo ɓe ɗuyta yewto ɓen yo ɗe pelle windu pehe maɓɓe ɗen no faalira yo yewtere nden laato ɓe naɓa e aljuma go'o lewru jeɗɗa ɓuuri ujune ɗiɗi e nogay ɗiɗi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI to leydi Mali tondu altinere kengen jagoɗo kala finaɗo gollidal hakkunde Mali e leyɗe goɗɗe joɗoɗiki e wakil en leyɗe pelle joɗiɓe Bamako e made majjum yo yewtidinde e ɓe wakil en e dow alhaali kaldal hakkunde lammo fadde leydi ndi e fedde CEDEAO e kabaru du fedde MINUSMA ɗum woni ko ɗum koɓe addunar ndu woni to leydi Mali keɗoɗen ɗo Abdoulaye Diop jagoɗo kala finaɗo gollidal hakkunde leydi Mali e leyɗe goɗɗe Abdoulaye Diallo firti haalaka e fulfulde nous avons voulu partager avec le corps diplomatique ɓe yewtidi e diplomate ɓe ɓen ko fati tawo e laawol laamu faddew ngun kadi kaldigal fiino me hedintina happu walla golle MINUSMA kono kadi ko yowiti no golle laamu hakkunde o ngu woni e yaarude yeeso ko wayno darnugol happu laamu faddew ngu darnugol kadi gomo halfinangu o windutude e wayrude ɗosgal leydi ndi ha tintini e yewtere wonande e waɗede hakkunde men e fedde leyɗe banggue hirnangue woni CEDEAO nde yewtere yowiti ko darnude gomu dartayde jahaki gollal ɓangintegal ko ɓooyata e darde ardiɓe laamu faddew Mali ko hollata tan ko faale men waɗugol no ɓe eɓɓirno noon subgoji hooreyaku ɗum noon ko ma nde darde men wattane yila e ka batu kawtal leyɗe banggue hirnangue waɗetengu ɗe balɗe aroɗe meɗen tanƴini noon jukkoje ɗe ɓe fawi dow Mali ittitete keɗiɗen ɗo Abdoulaye Diop jagoɗo kalfinaɗo gollidal hakkunde Mali e leyɗe goɗɗe e kabaru Mali fa han ardiɓe lamo faddewo leydi ndi jamiri udditinde keerol hakkunde Mali e Côte d'Ivoire keerol hakkunde Mali e Sénégal yalla jawɗi ɗum woni jawɗi julde nde ana jaltine jeeye e de leyɗe ngal gollal yamirama fuɗɗa gilla kengen jokkadu fa jeenaya lewru daratondu yimɓe e hewɓe ɗo Sénégal kolli hen weltare mum en e kabaruji ɗi ɗo leydi Sénégal altinere kengen sariya hono yimɓe capanɗe nangaɓe lemajireji lundiɓe ɗum woni lundiɓe lama ñalaɗe ƴaɓɓiɗe joni ɗe timminama e ɓen e député en ɗiɗon e Déthié Fall
e Mam Jara Famma nangaɓe ɓe fof joppitama tawi jukkaka so wana député biyeteɗo Déthié Fall on ɗon fawama kaso ñamande lebbi 6 yoɓadu ko foti ujunaji 20 kalsi CFA. To leydi Cameroun ton aswere ƴaɓɓinde joninde e alan fitnaji gaɗi hakkude leñol oliti e leñol misega école e les communes Akawaya ɗum commune Akwaya hirnange leydi ni ɗo waɗa kerol hakkude Cameroun e Nigeria e wisede mo AFP haldi ana foti yimɓe 50 ton waraɓe e nde firinde e wi makko du won hen e ɓenɗon yimɓe sumaɓe fan docci wondu hirsaɓe hen e wi makko fa han poɗodiral e jeeya leydi woni ko saabi ɗi fitnaji hakkude ɗi e leñi ɗiɗi. To leydi Burkina Faso ton piyanɗe fewde civil en ana jokki e leydi ndi e kabaruji nantinaɗi ñakata hono yimɓe jetton waraɓe le galle sande tawa e lamburu nan biyanna sande tawa e inde ɗum waɗi sadiyaba funnangue leydi ndi tafon jeygal waɗaka jonnon jihadiyankoɓe cappa feɗendu jantore Yaya Dembo Tambura ɓe yimɓe joom malfa waranan le wuro andirteɗo santiyaba ndegu wargayi ɗakkon tenkodugo lettugal Burkina Faso e ew nokku inderu lamuru fini to yimɓe hawti ɗon jon haɓtirɗe yottaken ɓe felli worɓe jeetato wonko mulsi yonki mun en ko heewi du barmi ɓiɓɓe sandiyaba waragayi komin heeɓe callal on seeɗa ken key yo yimɓe jeetato wodi ko mbara deyi wodi haaluɓe key yo yimɓe ladde ma tuumaɓe godidoɓe e maɓɓe wodi ko mbara gueɗe du yiiki yo yimɓe wuro on wodi ko heddile fiyande nden laamu yaltinayi kongon dow majjum tagon burkinaɓe na heeɗi gouvernement dow majjum to e seeɗa laaɓan heɓato Yaya Dembo Tambura Bobo Gilaso RFI. hoorejo goomu dental Afrique ɗum woni Moussa Faki Mahamat kanko mo holli mette makko e jogala bonɗo mo ɓiɓɓe leydi Afrique dawɓe na mbiyana ɗanniɓe joga fa saabiɗo hono mayde hewɓe maɓɓe aljumare ƴaɓɓide joni nde hakkude Maroc e Melilla leydi Espagne mo noddi hono tefore laaɓunde waɗe laaɓal majjum ndu fof ande nde toɓɓere du yewtete alalbar janggonde e saldu fedde moon addunaare ndu ɗum woni oni saldu muɗum halfinandu banggal ndenagu e kabaru ɗanniɓe na dawɓe fa han to leydi Amérique ton du altinede kenge nde ko sirwini woni ko yiya e leydi walla Texas yimɓe 49 mayɓe jiita e ley camion ɓe yimɓe fof yo dawɓe noon ɗanniɓe immiɓe leyɗe mum en yiɗuɓe natude e leydi Amérique natira du cuccuka tafon andaka leydi hen ɓeɗo yimɓe immi jonnon e wi hoore ɓe ngal ɗo diwalla tefore uditama yalla laaɓal majjum ana ande G7 nde fedde ɗe leyɗe jeɗɗi ɓurɗe jogade doole e ley addunaare ndu ana e jonde to leydi Allemagne gilla alan ƴaɓɓede jonin o alhaaliji hono ɗi ɗum woni alhaali fitnaji to leydi Ukraine yewtama fasanne e nde jonde altinere kengen e le majjum leyɗe 5 goɗɗe ɗe jeeyaka e fedde nde cilminama e kawrtal ngal e ɗen ɗiɗi e leyɗe Afrique du Sud e Sénégal Macky Sall ardiɗo ngal dental leyɗe Afrique tewti hono Afrique hokke darde e nde fedde G7 Oumar Mamadou Sow. No hitande kala leydi jeeɗiɗi ɓurɗi dowlinde e windere nde dentuɗi e ngungomu G7 jooɗimo ñalamo hanki ngol bolol koto leydi Allemagne ndi ganduɗa ko kay jogi hande gardigu nden feddi ko ton tigi jonde nde jooɗa e tawtorede hooreɓe ɓe kala e jewti maɓɓi wolde hakkude Russie e Ukraine yewtama hen no feewi kongol hoorejo leydi Ukraine ndi hono Volodymyr Zelensky nanama o gorko hesɗetini yiddi mum yo jukkoje ɓeydi fawede e dow Russie kono kay leydi makko walle e hebde kaɓirɗi tawi ko kaɓirɗi tedduɗi balloje mbo haɓtadi ndiɗo leydi Russie e toñange fawi e dow makko nde e wi makko yiddi makko kay ko yo hare nde joof ɗo e mayirɗi hitande nde alhaali nguru ɓiliɗo toon o no ɓiltirete ha leydi windere ɗe kala mbaw naftorade ɗum jeyama e jewti ɗe leydi 5 bisminomo tawtorede ndeɗo jondi woni Inde, Argentine, Indonésie, Afrique du Sud kam e leydi Sénégal hoorejo Sénégal o Macky Sall rutti woni gardiɗo dental leydi Afrique e konngol makko o ñaaguima nde Afrique rokote jondi e nder goomu G7 ngu nde tawno o wi Afrique so ngalluji mum fof ndendinama ma tawi jawtota leydi jeego ɓiri walla jeeɗo ɓiri ɓurdi dowlinde e windere nde e rango ngo hollitama nanama hayso tawi jabol mum suwa labde tawo. a jarama Oumar Mamadou Sow onon du on jarama e heɗegol moɗon lobbol RFI fulfulde jokke heɗade ɗo e setan jokketeɗen ko heddi e kabaruji ɗi ko